bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe raɓe waɓe sukaɓe mawɓe ɗo e studio 3 mo Pindi TV e ballal Allah e ballal haalleɓe ɓe en jetti bandiraɓe e bandiraɓe haalirde teccan e yoga e kaalirde ndeɗo tufde ina noddi kala haaliyanke kala haalirde ina noddi kala gendiyanke kala fanniyanke ko faate fina tawa men hanki uddide aadaji men wallidde en e gueɗe men fina tawa ɗe hanki tawi wona hannde hettiyankoɓe tedduɓe waɓe waɓe suwaɓe mawɓe caggal lefol men e Mamadou Dia Mamadou Demba Sampaɗel Dia gorko guirlje Sambintel ma ɓoytoɗo mo mbiɗen eɗen ñaagui mbeñu ganna Alaji Macky Sall yo waɗanmo hunde mawde en mbiyani liñolngol fof weltima kono bandiraɓe hewɓe beltima hen no foti audio ji keɓɗen limotako no foti message uji keɓɗen limotako bandiraɓe noddi ha battitaji kala gasi sababude gilli teddugal hooma hakkude mabɓe Mamadou Dia le président de conseil ñamlo teddugal Sénégal mo yoɓaka teddugal to banggue dawgol yeeɓiyankoɓe heeɗiyankoɓe tedduɓe on calminama on juwama salminago nede teddugal bandiraɓe datiyankoɓe fina tawa jambaɓe men hanki gandi goɗɗuɗi baɗɗi fayida ɗi ganduɗa gandi men ɗi moɗɗani leydi sagataɓe jambaɓe saliɓe yaware hulortoɓe gacce heɓotoɓe belka ɓe dota ko funti yo jaam kisi Allah gone men on calminama on juwama on jettama en calmini bandiraɓe ɓe ganduɗa ko kañen goni pelle guila e WhatsApp uji ha e Facebook ɓe ganduɗa gamani e kala saaha nadde ƴewde ko fuɗɗa waɗede ko holto faya kono bandiraɓe hande kalten ko law Samba Lawa mere nokku Birane Toka Birane Fatimata Racine Jelli Birame Mbagnick mo ganduɗa eɗen gandi laamu muɗum ina yonno ina fewno ko laamu teddugal e laamu fodde e ko nandi hen hettiyankoɓe yeewiyankoɓe tedduɓe Samba Inci kañum dusaren Samba Diop gorko mo ganno e dire baali sa tinali nokkudemo buuɗi julde luuti o jaama yo Allah yimamo yafoma hanamo aljanna aduna wiya ko meeɗi yetta ko natti hande bandiraɓe kalten koko faate e Birane Mbagnick hol gonɗo Birane Mbagnick holko yalte e Birane Mbagnick mo ganduɗa wonko golli golle jodɗe baɗɗe fayida ɗe potani majjude ɗe potani ubbede so Allah lamɗo jaaɓi so doole dokki no mbaɗɗen waali jantan ñande ni kalɗen sange ko tellade en jolde e laaɗe nadde e dumbuli e yaade e beeli abbade belemaji bandiraɓe ko haalete ko ɓe jiiye cuuɗi mabɓe ɓe jiiye nokkuji mabɓe ɓe jiiye fina tawa mabɓe ko ɗum woni anniye men so Allah lamɗo jaaɓi omo ganduɗa kañum woni Birane Mbagnick san ƴeewima hen taw yalte makko ko seeya Birane Mbagnick o an woni Farba Walalde yetta Dieng mi salmini Walalde naaɓe Baka Lambadia ha yetti Wocci kamɓe kala ɓe calminama ɓe juurama ɓe yettama Yacine Birame Mbagnick o woni Farba Jum Donde Masina to o yetta ko Dieng o ga yetta ko Sy ko ni ganni ɗi kaldi caggal wittoji men kewɗi ɗi goomo halfinaɓe ko faate ceerno wonman ɓe yuɓɓinno ko ni ɓe mbi yo waɗe ko ni waɗi ha ene jogui ko wiyete ko doga Birane Mbagnick o ɗo yetta kañumne ko Dieng o waɗa Jombar eɗen gandi on noon ko ɗo ha e mbawɗo onde ko Dieng Diengo woni Dieng Dieng ɓe ɗiɗo ciisi o ɓeɗo kala jaltidi koɗo gotel duwa mo ganduɗa kañum woni duwa Birane Mbagnick duwa Birame Mbagnick oɗo ko dongonajo yalti hen ko élimane jarguel yallah yuma yaafo Amadou Mokhtar Ndongo gonnoɗo haalirde gendiyankoɗo dole Sénégal yallah yumamo yaafomo haadamo aljanna kala nde nannuɗa pulaar ina yaaha so tawi wona Mayam Juma Ka ko Amadou Mokhtar Ndongo o gollima golle jodde aduna wiya ko meeɗi yetta ko natti yo Allah yumamo yaafomo haadamo aljanna Samba Birane Mbagnick oɗo Samba Birane Mbagnick kañum woni ceerno Sadel o wano ko Dieng Diengo Sadel e guele nodi guele coccaka laaɓi ɓene ko hen jalti dañi anduɓe timmuɓe yontaɓe waɗɓe fayida no feewi sakkiti ko Jelli Birame Mbagnick Jelli Birame Mbagnick noon o woni ceerno wonɓe o ko won ko ɗon yalti kono adan wiyetno koɓe Dieng Dieng ɓe bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe waɓe waɓe sukaɓe mawɓe san ƴeewi oɗo mo ganduɗa kañum woni e Jelli Birame Mbagnick ko kanko kalten hande en kalani heddiɓe ɓe ma en garte mabɓe so Allah lamɗo jaaɓi ƴeewen ko yalte makko
ƴeewen ko umme makko golle jooɗe golle baɗɗe fayida ko ɓeeɗo laami noon laaw caggal nde ɓe gummi won toon to leydi Mauritanie ɓe taccitga e leydi Sénégal idi laamade ko gorko biyeteɗo ceerno Yaya Paté Siwa Diassa wan ujunere temedde 250 ndeɗo hitande ko hitande timmude taskande no feewi golle jooɗe baɗɗe fayida aduna wiya ko meeɗi yetta ko natti gorko torde nani taballeji nani bawɗi piyanɗe duusi ɗum ɓurno ñalawmaji e jooɗo Samba Dior Diaby Dione aynaɓe aduna wiya ko meeɗi yetta ko natti sen gatti hay ujunere temedde 495 fadde duuɓi temedere e duuɓi 4 ko nguɗo laamu waɗi wayloji kewɗi baɗɗi fayida kono woni ɗimmo ko ceerno Hamidou Yaya Paté Siwa Diassa oɗo e 1940 hettiyankoɓe hewɓe yeeɓiyankoɓe hewɓe mi ko ene fotti oɗo gokajo laamima laaw Samba laama mere yuɓɓitini laaw haaɓi e jagguitoɓe haaɗi e bonnoɓe laamu mum yooɗi feewi aduna wiya ko meeɗi yetta ko natti bandiraɓe sa hawi bande en moob kono fi kelle haqqillaji sa laamima bande en laamo neema kono teddinɓe aduna waklitto laamu no wawi waklitade janggo Allah andi ko addata woni tataɓo ko ceerno Lamine Yaya Paté on e gollinomo golle joɗɗe baɗɗe fayida law kala rende fiile mum aduna wiya ko meeɗi yetta ko natti o nanino yela o nanino leere o nanino bawɗi taballeji oɗo goo ko nde tuɗɗima leppi leydi tuɗɗiɗum leppi teddugal aduna wiya ko meeɗi yetta ko natti woni nayyi ko ceerno Hamidou Yaya Paté oɗon e golle joɗɗe baɗɗe fayida kala e mabɓe laamiɗo wiya ma wat ko ɓuuri ko goɗɗo wanno ko e moƴƴere taw wona bonande en beddima konngol faade e kala laamiɗo yo andu laamu koko waklitto kala laamaɗo hoto bonnit saabu janggo ko jogoɗo laamade kañum yiiɗa bonnitanede hoto hay goto añan neɗɗo o ko Allah hokki ɗum hoto hay goto añan neɗɗo o ko Allah yiɗi ɗum hettenkoɓe tedduɓe se gatti ma en taw woni joyi ko ceerno biyeteɗo yettum Boukary Yaya Paté oɗo ne kala e mabɓe laamiɗo namdo mawɓe laamiɓe ɓe ko mbanno e moƴƴere waɗa ko ɓuuri ɗum rutto teddina aduna wiya ko meeɗi yetta ko natti woni jeeɗiɗi ko ceerno yettum Boukary Yaya Paté no mbinoɗen joni woni jeetati ko ceerno Demba Hamidou Yaya Paté oɗon ne gollinoma golle joɗɗe baɗɗe fayida no feewi aduna wiya ko meeɗi yetta ko natti woni jeenayyi ko ceerno Baka Sira Hamidou Yaya Paté on kadi laaminoma woni ceerno wanɓe golle joɗɗe aduna wiya ko meeɗi yetta ko natti oɗo woni goho hono ceerno wanɓe toon tawi koɗo mbumba ɗo koɗon tigui adi ha joni fiilede ceerno Ibrahima Mamoudou Birane Abdoulaye Paté e ujunere temedde 831 o gollimo golle joɗɗe baɗɗe fayida no feewi kono noon kadi 12 ko ceerno Ibra Demba Hamidou Yaya Paté law fof nandi oɗo gokajo golle makko e balle makko e juɓɓudi makko pewdi law kala yeeɓinamo woni 13 ko ceerno Birane Wane 14 ko ceerno Bocar Abdoul Birane Wane 15 ko ceerno Moussa Yero Hamedou 16 ko ceerno Adama Moussa Yero ɓeɗo kala laamima mo kala e mabɓe ɗo law Samba lawa meɗo gollima golle joɗɗe baɗɗe fayida oɗo yuɓɓitini kewol hakkude mabɓe ɗo wiyeteɗo hono yirlaɓe e hebbiyaɓe hakkude mabɓe to e mbeel weldi ɗo liggude weeli mudde kaye weeli laamade keewɗi ko kanko yuɓɓitini ɗum fewni ɗum no hannirta ni henna gattani omo ganduɗa kañum woni hono ceerno Adama Moussa Yero yamo ganduɗa ko kañum woni ceerno Elhage Mamadou Abdoul Wane 1906 oɗo laamu mum fotti koye amoyel buudi oɗo ne kadi gollinoma e laaw golle joɗɗe golle baɗɗe fayida no feewi woni 17 ko ceerno Birane Diawel Wane oɗo ne woni ceerno Wane mabɓe yaade bandaɓe hewɓe gollodima e bandaɓe hewɓe haaɓi e jagguitoɓe walli miskineɓe aduna wiya ko meeɗi yetta ko natti woni 19 ko ceerno Birane Abdoul Wane lolliɗo gomo aaɓi goko jontaɗo mo piliyani mo kaasa e barlade mo pirsa mum salto janmum kala gonga lobbinoɗo ñamtini Oumar Hamady Alpha Oumar Isma Dianga sawalla lamɗo laamiɗo lamɗo joom junjungaji laamiɗo bonnani law Samba lawa meerani woni nogas ko ceerno Amadou Goura Wane e ujunere temedde 950 fawde wi yo fellana fiyande o wi Sénégal heeɓi jeytare law heeɓi jeytare ɓe mbi law ko heeɓino jeytare o wi mami adda law ko hewɓe gaddano kanko woni mo ganduɗa teskama e laamu tubakoɓe e indépendance kala ko ñawno hewani firtede saabu gandal makko e nundal makko golle makko e balle makko kala e 1960 ujunere temedde 9
e capanɗe jeegom kanko hawrno heen woni nogas goo ko ceerno Mamadou Racine Wane on kadi ari mo kala ne yinno gollade ko ɓuri ko goɗɗo gollino ko bandiraɓe leñol men hanki ko noon wano leñol men kala laamiɗo ƴewata koko goɗɗo o waɗano ko waɗa sen ƴeewino Mouhammad en gollotno nden ni en ƴeewi lamɓe men hanki ɗo mbaɗanno ni kala jontaɗo leptata tampinta heewani leptude heewani tampinde ñammintu yarna haarna holtina tawa alda e caɗele hay so tawi noon wontan leptannoɓe kono ɓeeɗo ɓe kalɗen joni mo kala hen ƴewanno ko goɗɗo wanno ko moƴƴi waɗa ko ɓuri moƴƴude beele janggo ne wawa jangtinede no hannirta ni henna so gatte ceerno Mamadou o haadiya Wane oɗo de wonko golli ko golle mawɗe mbaɗɗe fayida no feewi ñalɗi e ñalawmaji mbaɗɗen ko molal jiira kamɓe ɓe kalten joni ɓe mo kala e mabɓe ma en kala gurdam mum kalen golle mum e balle mum holko umme muɗum ɓiɓɓe mabɓe nana guuri nan ɗo e leydi he ina gollo golle joɗɗe mbaɗɗe fayida no feewi golle timmuɗe saliɓe jasde saliɓe nuskude ina gandi gummi koye ƴiƴam tekkuɗam no feewi mboɗo heewi wiide dañde jignaɗo moƴƴo weeɓani jibinande moƴƴere weeɓani so neɗɗo dañi yo jaggu hen saabu sottake e bitig yettu Allah jetta jignaɗo ma debbo muyninɗomo duwanima dañƴa barke ɓurɗa guiƴen kono yettu jignaɗo ma gorko ko kañum suɓanima jignaɗo ma debbo neɗɗo meeɗa suɓanade hoore mum jignaɗo muɗum debbo ko jignaɗo ma gorko suɓantuma jignaɗo debbo dicco e jibinma hay so tawi gorko o ko jeeya walla jag walla ciisiyone yumma muyninma daña barke kono yettu jignaɗo ma gorko kañum suɓanima jignaɗo debbo moƴƴo ɗum noon caggal nde gummiɗen e ceerno Tamimou Racine Wane en kaali e laamu makko no laamorino Law Samba gila Abdallah Jeere ha waalo ha yetti mo ganduɗa kañum woni hono ceerno wonmaɓe Abdoulaye haadiya ɗo Abdallah Jeere naɓe puɗɗi laamade no paami toon ko Mumba Kanel Abdallah ko ɓeɗo goni fooɗodiroɓe ɗiɗo laamuji gila hanki tawi wona hande e jabade ngal namdal wadde sen gatta e ceerno Abdoulaye Amadou Wane lollido Samba Gomo haadiya oɗo ko le 5 4 mois 96 woni ko Abdallah Jeeri oɗo kadi Abdallah Jeeri dañi laabi ɗiɗi ceerno Mamadou Hammad Souleymane Abdoul Birane ceerno Ibra Hammad o ma en garte gurdam mum no namnoɗo ni kaalen holi kanko sallallah ɗo jaaɓi bandiraɓe e yeeɓiyankoɓe heeɗiyankoɓe e Pindi TV ɗo e Hann Maristes 3 Villa en mbino so Allah lamɗo jaaɓi ko cohluɗon andude e hanki men fina tawa sa gande kollimbeɗi mbeɓani jamonuji ɗingue boome sagataɓe lewlel deminayi ma en keeb sen mbawa nodden woɗɓe wawɓe fannuyankoɓe gaddan en gandi men hanki ko fuɗɗi waɗede ko min jetti Allah en laaɗo mum min jetton no feewi sakkitinade ko golle gurdam Mamadou Dia en kalni bandiraɓe Mamadou Dia o wona gallunke ko toñangue wonno ko saabi ɗum ko ɓi Demba Sampaɗel day ko jongue cikkitte yoole kuma yooli tani ko wonno gaylinke toon to sijjo mamamɓe en kaali gurdam makko wonde en ñaaguima mawɗo leydi ndi président Macky Sall yo ittu yo wallit yo wonko innira e leydi ndi sababude ko golli e leydi ndi ko ina mawni ɓe o yontidanoɓe o golli ko gollaki mo kala wonko innira wonko teddinira Mamadou Dia ala ko innira ala ko teddinira en mbaɗi gon ewnago ujunnaje temedde yimɓe notima hen e jettiɓe kamɓe kala gaten e laamu Ibra Almami nden so tawi taballeji jayini wiyama janggo ko dawol ɗe piyande mbi duyɗe mbi wona dayi o noddal Law Samba lawa mere kamɓe kala ɓe jooɗo Birane toga Birane Dilla wiye hol wonɓe ɗo beele juuɗe jaaɓi sa babaɓe naɓe nan ɗo wiye eeyi oɗon jaahaɓe mbiye eeyi o e ɓernde tiiɗi ko saɓɓe yontaɓe no feewi ɓen so tawi ina jaaɓi ɓernde makko no deeƴa kono o wawano yaade o noddani Abdallah Jeere waalo ɓe natatnomo halwa so mbi eeyi yii ko laawi ɓe fuɗɗa yaade kono o yatano haaldani woɓe cubalel wuro kunta e gueɗe boowe taniraɓe tata baydi en tato ɓe ganduɗa ko saabe cubalel naaɓe soɓen jahano ɓernde makko deƴƴata so taballeji ɗi dilli ñalawmaji e joni Samba Joni Jaabi Joni aynaɓe kanko luuti ñalawmaji e Lobbuguel o yaade mabɓe o luuti ñalawmaji e Cankon o yaade mabɓe o luuti ñalawmaji e Gunogol ɗo Law Samba lawa mere haalde e guil jeeri sambintel maram ɓoye to ɗo ko ɗon haaɗi e jetti bandaɓe kala en jurimamaɓe no kewɗen wiide ni ko ballal Allah ene laaɗo muɗum e ɓiɓɓe fulɓe dariɓe darde tinde saliɓe yaware huɗotoɓe gacce heɓotaɓe belka ɓe dota ko funti on jaama on jettama no feewi Pindi Dental TV ma arte moon e juɓɓudi gondi so Allah lamɗo jaaɓi